Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela hetto bela. En ngarti haa hannde jokkude yewtere nde puɗɗinɗen ɗo e dow mum, hono nguurndam Samba Diallo Naalanke. Nder deftere mawɗo men Seydou Ba, tawi eɗen njokka ɗo ɓamtirnoɗen, eɗen nganndi njaaranoɗen koye lefol Samba fuɗɗaade weeɓaani. Nawen ɗum to radio, haa yimɓe fof ne kaala haala Samba. Ko ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Mbele ndenndinaaɓe kañumen ɗum nanngi ɗum ko najoore no feewi. Samba Diallo e sahaa gooto tan, alaa fof ko haalete so wonaa haala mum. Samba mo ɓe nganndunoo to yiyaa fof ina yima e laabi, jooni wonti naalanke mo aduna fof ina hetto. Kamɓe fof ɓe kaawaa haa heddi tan peeñɗo. Heddii to peeñɗo yehi fof, tawa ɗoon kaan haala, kono hay batte o haalataa. Ellee Samba hay batte haalanaani mo. Yimɓe fof kaawaa, hay mawni gonɗo Mbuur o. Wadde oon nanngi werlaa fayi Ndakaaru, o telli to Baaba Bohum, o wi: "Miin de ko ɗe kaawis Allah ngaddi mi, hono ɓiye Samba. Kabaaru makko heewi noppam ɗi, haa mbiimi yo mi ar ƴeewde hol ko woni e dow mum gaay." Baaba Bohum wi: "Moƴƴi. Ko miin ni Samba ɓuri haawde. Ko Allah tan anndi ko mbayrumi yiide mo no foti. Jooni nananmi haala makko tan koye rajooji. Min kam ɗo adan ɗo cikkannoomi ko wonaa kanko. Kono ɓe mbii nde ko kanko tigi, kanko woni Samba kaalteeɗo e jamma e ñalawma o." Hammadi wi: "Jooni Baaba Bohum, mi nani omo jogori waɗde fijirde. Mbaɗen feere mbele eɗen njiya mo, ngitten mo e nde feere. Njimri wonaa ko makko. Haarti noon e njimri dingiral aduna fof ina yeeɓa." Bohum waɗi Samba nulaaɗo yo ar jooni jooni. Samba rewi e makko. O yetti, o tawi Hammadi mawni ko ina jooɗi, o rokki ɗum junngo, ɓe calmotiri haa saɗi joofi. O wi: "Deede, hol nde ngarɗaa ɗo?" Hammadi jaabi, wi: "Jooni." Yeeso mum ngo ina suurka no feewi. Samba laamndii mo so tawi ko jam. O wi: "Hay so jam ne won ko ɓuri." Samba ŋaaɓi hunuko, o hucciri e makko. Baaba Bohum wi: "Samba, ko minen ɗiɗo fof noddu ma. Won ko min nanata ɗee ɗoo balɗe, emin njiɗi anndude so tawi ko aan walla ko tohar ma." Samba jali wi: "Wonaa hay toharam gooto, ko min tigi." Baaba Bohum wi: "Hol ko yettin ma haa toon fof? Hol nde ngonɗaa coolo?" Woto addu ko alaa heen. Njimri meeɗaa naatde galle mon. Hoto fuɗɗu bone koy. Samba wi: "Baaba Bohum, min mi wonaa coolo. Coolo ko neɗɗo kaaloowo ko boni walla jimoowo ina ƴattoo yimɓe. Min ko mbaɗanmi ko, ko liggey. Mi yimat, mbiɗa mawnina pinal men, mbiɗa daña heen ko mballirmi banndiraaɓe am." Bohum wi: "So a wonaa coolo, hol ko ngonɗaa, Samba? Ko mbaɗɗataa ko, ko woni?" Samba wi: "Mi wonaa coolo, mi wonataa coolo haa mi maaya. Min naatnimi e naalankaagu ko mbele mawninde ɗemngal men." Tawi Hammadi natti waawde muñaade, o wi: "No golle mbayi heewde ni fof, aan alaa fof ko njiiɗaa tan so wonaa njimri. Hol fof mo meeɗɗaa nande yimi e maamiraaɓe men?" Samba heɓɓiri wi mo: "Deede, ko kaalɗaa ko fof ko goonga. Hay gooto yimaani men, kono maa taw hay gooto wayaani no am ni welde daande e leñol men fof. Kadi nganndaa aduna o woni koye bosde. Njimri ko gollal no njeeygu, no demal, no awni, bonaani, wonaa nguyka, wonaa fenaande." Hammadi wi: "Eey, mbasoroɗaa ko welde daande, aan noon ngonɗaa koye booreede. Jinnaa men mettete no feewi e ko puɗɗiɗaa ko. Ar deede woppu, ɗum wonaa ko ma. Ar njehen Mbuur, mi rokku ma njeeygu. Kala ko Allah hoddiran ma heen, ndañaa heen, tawi wonaa ɗe bolle puyɗe. Aɗa anndi rimɓe njimataa. Aan njiɗɗaa ko jaasnude leñol men." Samba wi: "Woni dimo tan ko on neɗɗo caliiɗo ɓureede, neɗɗo haanaa mawnikinaade. Kala ko ngannduɗaa aɗa waawi waɗde, tawi aɗa ɓamto heen ko wonaa nguyka, fenaande e waɗde ko haɗaa waɗeede." Heɓɓiri o wi: "Njaafoɗon mi, onon ɗiɗo fof mbiɗo hormi on no feewi, kono hankadi juuɗe heɓi daande. Min nanondiraama, min e sehil am Jam, min nanngi boowal, o fuɗɗiima yoɓde kaalis makko, mi waawaa yaltirde nii tan, kaalis makko bona, joom boowal o fawma ko waawaa yoɓde." Hammadi wi: "Tawi tan ko yoɓde ɗum tiiɗaani, no foti mi yoɓa mo, ngara njehen." Samba wi: "O fuɗɗiima yoɓde million e feccere." Hammadi wuuɗi wi: "Million e feccere? E ɗe kecce?" Samba rokki ɓe juuɗe, wi ɓe: "Ɗum jaraani, muñe tan mi yima, haa mi ƴeewa so tawi emin njalta." O yalti, o ɗali ɓe, eɓe njungini, omo anndi ko ɓe mettiɗanɓe mo. Ɓe njaggiri golle makko ɗe ko bolle puyɗe, kono o jokkat golle. O anndina ɓe alaa gollal jaasngal. Kadi no wiiri e jimol makko ngol, fuɗɗaade weeɓaani. Samba yetti suudu mum en, o tawi sehilaaɓe makko ɓe ina cabbii mo, ɓe laamndii mo sabaabu noddaandu ndu. O wii ɓe ko baaba mum e Hammadi mawni ko njiɗnoo woppinde mo, ko yimata ko. Heddii rajooji ɗi ina kaala haala makko jamma e ñalawma. Hay heen rajo wooto uddataa, hay heen rajo wooto udditta haa udda, tawi innde Samba Diallo naalanke haalaaka. To e Bele Ndenndi, dillere wonti ko wootere, kabaaru o yetti yimɓe ɓe fof, suhaaɓe mawɓe, worɓe e rewɓe, jamma e ñalawma, subaka e kikiiɗe, ko ɗum tan haalate. Ɗum nanngi jinnaaɓe Samba gacce no feewi, haa yumma makko natti ƴoogoyde woyndu, natti yahde jeere. Baam makko ne, ɗum waɗi ɗum gacce no feewi, o natti yewtoyde, watti so juuli tan o faati ko galle, miijo ɓiɗɗo o nanngi mo no feewi. Ronki fof anndude no Samba waylori ni. Samba ngel cukalel no waano ni nehaade, jooni tan wonti naalanke haa yimɓe fof nani kaala. Bammum peeñjo hono Cimbeeri Jaw naatani wiyde ene bonna ƴamal Samba ngal, o wi o rokkata ɓiyi o naalanke. O noddi moƴƴuɓe wuro, joom wuro e elimaan juma, Bilali Kamara e ceerno wuro ngo hono Taski Diop, yanti e Demba Diallo hono bammum Samba, ɓe mbaɗi boro. Ɓe njetti, ɓe njooɗi, joom wuro o wi ɓe enen fof noddi en ko Cimbeeri. Cimbeeri ummi dari, o wi mi salmini on, onon fof, moni kala innde mum e yettoode mum. Noddirmi on ko won kabaaru mo nanmi ina waawa tawi onon e koye mon on nani ɗum. En ndokkiino ɓiyen peeñjo, ɓii Demba Diallo, hono Samba mum. Jooni en nani e rajooji, Samba wonti naalanke. Min noon, mi waawaa rokkude ɓiyam naalanke. Jooni njiɗmi ko ngaren, ngitten ƴamal ngal, gila teddungal ngal ina heddi. Bammum Samba ƴefti konngol, o wi mi nani ko kaalɗaa ko. Ko goonga, nanaama e rajooji wonde Sambayel am watti yimde, kono ko min ɗum adii nanngude gacce bonɗe. Kono mbiɗa ñaagi on, yo on muñanam, haa mi winnda baam makko Bohum e Hammadi Mawni. Ɓeen ma kaalane heen ko laaɓi e oon sahaa, pelliren ko mbaɗeten tawi nokkuɗen ko ɗo laaɓi. Cimbeeri jaɓani mo, ɓe njowondiri ɗoon e haala. Bammum Samba Diallo yaadi e ɓernde mettunde, yetti galle, o noddi joom suudu makko, yummum Samba hono Kumba Sow. O wi min dey, Cimbeeri noddirnoomi ko yiɗde bonnude ƴamal Samba ngal, kono noon mi ñaagiima moƴƴuɓe tawtornooɓe ɓe, mbele omo muñanami haa mi winnda Bohum e Hammadi, ko ɗoon no min kawri. Yummum Samba wuuri e woyndu. Yummum Samba wuuri e woondu haa bojji ɗi tampini mo. Nden ɓe pelliri hankadi winndude Hammadi e Samba e baam maɓɓe Bohum, ɓe laamndoo holko ɓe ngoni e dow mum. Cimbeeri kañum ne holliti galle mum, joom suudu mum e ɓiyum wonde koko bonnata ƴamal Samba e peeñjo ngal. Alaa fof ko fali ɗoon so wonaa tan haa bammum Samba winnda ɓiɓɓe mum ɓe ɗo e lewru. Ko ɗoon gite peeñjo ngal ngal ne gonɗi, o ummi o fayi nder suudu, o woni e wayde haa gite makko ɓuuti. Nde wonata balɗe 15, tawi Hammadi e Bohum njaabtiima ɓatakuuji mumen. Ɓe nganndini Demba Diallo nde ko rajooji ɗi kaalatnoo e Samba ko, ko goonga. Wonde ɓe noddiino Samba galle Bohum mbele waajaade ɗum, kono Samba wayi kono hankadi kañum waawaa ruttaade caggal. Nde Demba Diallo gaynunoo janngude ɓataake o tan, o tindi ko galle joom wuro, o yetti, o holli joom wuro o ɓataake o. On ne janngi ɓataake o haa gayni, wi Demba, aha, ɓaadi mawni ko e baam makko Bohum ceediima ko goonga, hankadi laaɓi. Malal Sy, joom wuro o waɗi nulaaɗo yo noddane Cimbeeri e Bilali Kamara e Caski Diop. Malal Sy ɗali haa ɓe njetti, ɓe njooɗi, o wi ɓe ko jam tan, jeyi noddaadu ndu ko ngaadondirnoɗen ɗo ko. Jooni en keɓi jaabol wonde ko wiyaa e Samba Diallo ko ko goonga. Kono ɗum fof e waade noon, suka debbo ene yiɗi ƴam ƴam mum o. Ngam yimɓe mbii, gila ƴamal ngal wiyaa ina bonne, cukalel ngel wuuri tan koye woondu. o ñaama haa o yarta, haa ɗum nena wontana mo ñaw. Nden noon, ngare tan, ɗaccen ƴamal ngal, haa njiyen no Allah golliri. Timbeere ummi dari, wi Malal Sy, aan a yiɗaa kam. Ngati sinno ko ɓiye wonno, a jaɓataa ɗum. Min ne mi jaɓaani, yo ƴamal ngal itte jooni jooni. Ceerno e Elimaan o fof mbi Malal, Demba jeyi ɓiɗɗo ko bammum. Ɓayde ko ɗum Timbeeri wokkani, jooni feere alaa so wonaa ittude. Kamɓe renndinooɓe mbaɗi lajal ɓe fof, ɓe ndenti ɓe mbi ɓe pirti ƴamal hakkunde Samba Diallo e Peeñɗo. Bammum Samba hooti ɓernde mum ina metti sanne. Timbeeri noddi Peeñɗo e yummum, o wi ɓe ƴamal hakkunde Samba e Peeñɗo iwi hannde. Peeñɗo woyi kadi haa ɗesi maayde, haa wontani ɗum ñaw. Balɗe ɗiɗi kuurɗe o ñaamataa, o yarataa, haa gaaɓɗo daftoyi mo ɗoon. Gaaɓɗo ko sehil makko no feewi, hakke balɗe ɗiɗi fof ɓe njiidiraani. Gaaɓɗo ari ƴeewde mo, o yetti, o naati galle, o weddi salminaandu, yummum Peeñɗo wi mo, "Daf, mbaara ñalle jam? Ii, no galle mon waɗi?" Gaaɓɗo jaabi, wi, "Eɓe jam." Gaaɓɗo wi, "Ii, to Peeñɗo woni?" Yummo wi, "Omo no nder suudu." Ɗum woni gaaɓɗo daf naati nder suudu. Haw tawri noon Peeñɗo, tan gite makko ɗe mbeldi gonɗi. O wi, "Peeñɗo, ko boni woni? Ko wonma ni?" Peeñɗo wi, "Waɗi mi ni ko baabam wi bonni ƴamalam, ete min mi yiɗaa so wonaa Samba. So Samba resaani mi, maaydanmi ko e mbombaagu." Gaaɓɗo wi mo, "Ɗum jaraani, ɗum jaraani bojji haa wontan ma ñaw. Min ko mi musidɗo ma, ɓii yumma. Kala ko aannu ma, aɗa haani haalande mi, mi ƴeewa so won ko mbaawmi heen." Peeñɗo wi, "Haɗi mi haalande ma ko gila nde baabam haali haala ka faade jooni, aduna o fof koko softi. Gila ndeen ni, min woni mo yaltaani ndu suudu ndu tawɗaa mi ɗum." Gaaɓɗo anndi ko ma Peeñɗo walle no feewi. O wi, "Peeñɗo, hettu mi, woto war hoore ma. Samba Diallo resete, min wi ma noon. Fewniru mi naw ma, njalten Bele Ndendi, mi naw ma Namandiru to gorgol ma Guuru Jaw. Paden toon haa Samba Diallo nulde en njoldi, tawoyen ɗum Ndakaaru." Ɓe kawri e feere, Peeñɗo ummi fayi e haaju mum, wayi no meeɗa sunaade ni. Ñande 2 siilto, ɓe ngummi Bele Ndendi e waktu 5 subaka, ɓe tiindi Namandiru, ɓe njotti toon waktu 18. Guuru Jaw soyni ɓe, eɓe ngara eɓe mbelni cawlon maɓɓe. Omo unanno tan, o fukki unugal makko, o tiindi e maɓɓe, mo wiya, "Hayyo Peeñɗo am, hayyo gaaɓɗam, hayyo ɓikkonam." O ɓami cawli maɓɓe, o wi, "Holto ngummiɗon jooni?" Ɓe mbi mo, "Bele Ndendi." Ɓe calmotiri haa saɗi gasi. Gorgilaaɗo addani ɓe ndiyam, ɓe njari haa ɓe ɗomɗiti. O nawini ɓe ndiyam, ɓe looti. O ɓallini ɓe ñaamde, ɓe ñaami haa ɓe kaari. O wi ɓe, "Mbar kono arɓe min njillude?" Ɓe ndeƴƴi ko juuti. Gaaɓɗo wi, "Njillu e goɗɗum." Guuru wi, "Njillu e goɗɗum? Ii, holɗum goɗɗum?" Gaaɓɗo wi, "Eey, ko min dogɓe Bele Ndendi, bammum Peeñɗo, ko bonni ƴamal Peeñɗo. Peeñɗo noon ina yiɗi ƴamaaɗo mum. Ɓaadi noon alaa ko min mbaawi jinnaaɗo, min ndogi min ngari ga. Ma min mbinnda ɓataake feewde Samba Diallo, mbele ina nelda min njoldi ko ƴamaaɗo mum yaari Ndakaaru." Guuru laamndi ko addani bammum Peeñɗo bonnude ƴamal ngal. Peeñɗo wi, "Aɗa anndi Samba Diallo ko jiɗɗo njimri gila ko ɓooyi. Jooni noon ko yehi Ndakaaru ko, o yimi haw watti haaleede e rajooji. Ko ɗum tan addani baaba wiide ina bonna ƴamal am." O wi Samba ko naalanke, naalanke resata ɓiyo. Guuru deƴƴi haa juuti, waasi alaa. Ko ngadduɗon ko ene satti, kono ma mi wallu on. Min mbiɗa anndi Samba wonaa ko ɓe cikkata ko fof. So felliti waɗde huunde, tawan ina moƴƴi e makko. Bele Ndendinaaɓe katti Peeñɗo en, kono ɓe nganndaa to ɓe poti wonde, heddii ɓe ngoni e yiilaade ɓe. Ñande 3 siilto, waaji gooto immi Namandiru yehi Bele Ndendi, O nani yimɓe ina kaala wirnaade suhaaɓe ɗiɗo rewɓe ɓe. O haali wonde ɓeen nana namandiru to gorgol mumen Guuru Jaw. Ɗoon e ɗoon ɓe mbaɗi nulaaɗo Cimbeeri, oon ari, neɗɗo o refti e haala mum wonde peeñɗo nani to gorgol mum. Cimbeeru ɗali haa weeti, yehi namandiru. O yetti, o salmini, o salmita, o wi: "Guuru, min dey mi nani ko ga ɓiyo e sehil mum ngoni." Guuru wi: "Aha. An kam ko ndewirɗa e ngel cukalel tan haa ngownina hakkille mum haa ɗeɓi maayude ladde?" Cimbeeru wi: "Min hay batte mi waɗaani, so wonaa tan wiide o humanta he coolo." Guuru wi: "Samba Jallo wonaa coolo, aɗa anndi ɗum. Kadi hoto yejjit, Samba ko cukalel pingel, nehingel, jiɗngel leñol mum. Aan a juumii no feewi, wiide aɗa bonna ƴamal ngel cukalel e dow kecce. So tawii aɗa waɗi ko miin e ma fof ndenndi njibini peeñɗo, a woppat mo ɗo. So ɗum alaa, nawa mo, min kam en karmondirat ndeen." Cimbeeri ne laawi, wi: "Ko min kaalanta ɗe kecce. So tawii aɗa waawi rokkude mo coolo, o mon ɗon aɗan ɗon." Cimbeeri ummii ene finni, yalti e laawol mum faade Bele Ndenndi. Ñande 4 siilto, peeñɗo winndi Samba Jallo ɓataake. Ko nii o fuɗɗiri binndi makko e nder ɓataake o. Namandiru ñande 4 lewru siilto faade giɗam Samba Jallo. Ummaade miin peeñɗo e giɗam gaafɗo daf. Mbinndirmaami oɗo ɓataake ko mbele rokkude ma kabaruuji am. Emin celli, emin e jam, so tawii kono min mbaani mbaɗa, Allah yettaama. Emin nganndin ma e oɗo sahaa, min ngoni ko ɗo e Namandiru to gorgol Guuru, sabu baabam wi bonni ƴamalam humantaa kam e ma. Miin noon, alaa mo njiɗmi so wonaa aan. Nganndaa ko mi kaɓaaɗo, kaɓmi ko e baabam, kaɓaami ko sabaabude ma. So tawii haa jooni aɗa heddi e ko kaaldunoɗen, winnditomi ko ɓuri yaawde. Mi wayno ma, nganndaa miijam woni tan ko e ma. Mbiɗa ɓuuco ma ɓuucaali 100. Giɗel ɓoggi ɓerndam, nganndaa hay gooto woorti Allah waawaa seerndude en. Sehilam gaafɗo daf ina salmin ma. Mbiɗa salmina sehilaaɓe ma hono Kaaƴel Dia e Sooma Wele. Njaaftoɗaa mi ko ɓuri yaawde. Jam e kisal ngone ma. Giɗel ma peeñɗo e sehil mum gaafɗo daf. Ko ni woni peeñɗo Jaw heɓi ɓataake mum, janngi, o faami. O haalani sehil makko gaaɓɗo e gorgol makko. Kamɓe fof ɓe kawri wonde ina moƴƴi. Samba Diallo heddi kañum e ceerno mum Jam Soumaré, njokki golle mumen, keyiiɗe fof ɓe ndefto. Jimol makko fuɗɗaade weeɓaani ngol, leppi mum carii no feewi. Jamma e ñalawma, rajooji leyɗeele fulɓe ɗe fof ko kanngol tan pawata. Gila e Senegal, haa e Mauritanie, haa e Mali, haa e Guinée. Heddi noon, yimɓe ɓe fof ene mberti noppi, ene cabbi e fijirde Samba Diallo nde. Heewɓe taƴi biyeeji mumen, heddiiɓe ɓe ene nodda galle Jam Soumaré walla to Pulal Gise, jaayndiyanke mo Radio Sénégal, laamndaade no biyeeji ɗi keɓorto. Ɓe mbii kadi yo ɓe njah to Radio Sénégal walla julankooɓe wonɓe jeeriiji ɓe. Ñalɗi ina njirlo haa ñande mawnde 20 siilto. Jam Soumaré wi yo ɓe mballoy Pikine, mbele ɓe mbaawa yiidude musidɓe maɓɓe wonɓe toon ɓe, e yiide dingiral ngal, e ƴeewndaade golle baɗaaɗe heen ɗe. Tawi ɓe kaalaniino musidɓe maɓɓe ɓe ko ɓe arooɓe oon ñande. Ɗum noon, banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓi, njokken fijirde Samba jogorde nde waɗoyde to Pikine, to dingiral Fulɓe. Ɗum noon, en fof pottoyen toon, so Allah jaɓi. Samba Diallo heɓi ɓataake mum ñande 6 siilto, o janngi. O addi fof ko sunaade, njimiri nani bonnana mo ko heewi. Gila e jinnaaɓe makko, mawniiko, sehil baam makko, jooni kadi peeñɗo, huunde nde o ɓurnoo yiɗde e o aduna. Ko ɗoon o miiji woppude fof haa laaɓa, o natta yimde, o harmina harmeeji jeeɗiɗi. Kono omo anndi o waawaa, kanko njimiri koko fesaa e makko. Wonaa hay huunde ko ina wela mo, hay sinno heɓata heen hay huunde, ko yo yim tan. Kadi omo anndi njimiri ma wallu mo no feewi, ma wallu hay ɓeen wattuɓe mo hannde kabdiiɗo. Kono o welti, o ɓuri weltaade fof. Koko peeñjo faami mo ko, koko peeñjo felliti woppude fof ko, o woppi fof tan felliti rewde e makko. O welti ngam o anndi ɗo gilli peeñjo tolni e makko. Peeñjo o anndi wonaa tan dammowol kumagol e ɓoggol ina nawe jeere ina yeeye. Peeñjo ko neɗɗo baawɗo jaɓde, baawɗo salaade, baawɗo jaɓde kala ko hawrani ɗum, kono baawɗo salaade kala ko hawranaani ɗum. O janngi ɓataake o haa joofi, o noddi Kajel e Soma, o haalani ɗumen ko woni e ɓataake he. Ɓe naamndii mo heen miijo makko. O wi addude peeñjo. Ɓe mbii mo ɗum ina moƴƴi sanne. O wi kono muñen haa fijirde nde ɓenna, ngam koye golle mawɗe ngonɗen. Ɓe mbii mo miijo ma ngo ina moƴƴi, noon muñen. O fayi suudu maɓɓe, o hocci kuɗol e ɗerewol. O woni e winndude peeñjo ɓataake. Ko hono nii o fuɗɗiri binndi makko e nder ɓataake o. Ndakaaru, ñande 10 siilto, faade giɗelam e musidɗo mon gaaɓɗo daf. Mbiɗo woni e weltaare mawnde e winndude on oɗo ɓataake. Mbiɗa selli, mbiɗa jam, miin e sehilaaɓam. Alaa hannde, alaa ko ngondumi hannde so wonaa tan yiɗde yiide on. Ngannde mi heɓi ɓataake mon. Mi weltiima sabu mi anndi ɗo gilli ma poti e am. Kadi mi anndi ɗo hakkille ma tolni. Aɗa waawno woppirde mi ko bamma woppiri mi ko, kono mi felaani bamma no feewi ngam o jogii ko hakkille hanki. Ɓe njiɗaa hono ɗee golle. Aan njogiɗaa ko hakkille keso. Ko faati e ko mbiɗa, so tawii mbiɗa heddii e ko kaaldunoɗen. Nganndaa kala ko meenno ummaade hunuko ma feewde am mbiɗa reeni ngam gilli men ko goonga. Ko ɓuri hebbinde mbelamma mo noon ko anndude mi wonde ɗo miijo ma ngo tolni haa yaadin ma e aduna hannde o. Hannde e oɗo sahaa mbiɗa heewi golle no feewi ngam emin njogii fijirde ñande 21 lewru ndu ɗo. Ɗum noon mbiɗa ñaagii nde muñon ton kam haa ɗum ɓenna. Ñande ɗum ɓenni fof on njiyat ko ummi am. Giɗo, mbiɗa anndi aɗa wondi e mette, kono anndu ko enen ndenndi mette ɗe. So Allah jaɓii, maɗe ngiw haa laaɓa, haa cikkaa ɗe meeɗaani woodde. Giɗelam, mi haaɗa ɗo e ɗee ɗo ɓataake haa laawol gonngol, sabu ko njiɗmi haalde ko ene heewi. Mbiɗa salmina sehil men hono Gaaɓɗo Daf e gorgol ma. Kajel Jaay, Soma Wele ina calmina on. Giɗelam, mbiɗa ɓuuco ma laabi 1000. Ummaade e giɗo ma, e jam e kisal ngone men.